e suratul maida o wiide sa yalti diina ma fu Allah waddan goddo buddo babma yido Allah mo Allah yidi dum windi me yimbe defte pamarbe yimbe hadisa mi sa yalti diina ma fu ani warede dum wana ko sa yalti bandiya ko a darkin kever dum fu ani warede pati goddo yi a yere ba wondir nan to jokke wala ko dum famda e mudo Allah ale alhamdulillah tuba ko be biyata do apostasi dum wana gonga yi sa na do yalti alislam mako fu hani marede dum wana gonga sa dum gonga fu dum atawan kefera ko parce que fir'auna yimbe mudu ne jokkuno musa tawi hannay dum farauna haja no warde be parce be yalti bandiyako babaran ko be bi sa yalti ko mon ko fu hani ada hani marede parce que yalti ko mo ma hudum Allah wi li qur'ana li suratul maida sura joyobo ya man yartada minkum an dini man yartada minkum an dini neddo fu yaltude e dine mu yaltuda yompuda dine man neddo fu yaltude e dine mu man yartada minkum an dini sa yalti e dine ma fu ada hani barede na a hani fiyede na budu handa badede budu Allah wi fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu o wi Allah waddan jamaanu goddo idube Allah be Allah yidi an wa goto de man yarta de minkum an wa goto fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum yuhibbunahu akoko subhanallah o wi Allah wadda yimbe gobbe yidube Allah be Allah yidi aha azillatin ala almu'minina be newi e alislam be newi di izzatin ala alkafirin hono be heferbe be yida heferbe be wani heferbe yujahiduna fi sabilillah o yibe yimbe na wada jihad fi sabilillah e lawul Allah jati aha wala yakhafuna lawmatan la'imi be hulata kiti kitotobe kiti hitotobe be hulata aha zalika fadlullah yuti man yasha wallahu wasi'un alim donc o haya na tawele sura homa le suratul maida haya chapan joy en nay chapan joy e tati chapan joy en nay chapan joy e tati e suratul maida o wiide sa yalti diina ma fu Allah waddan goddo buddo babma yido Allah mo Allah yidi dum windi me yimbe defte pamarbe yimbe hadisa mi sa yalti diina ma fu ani warede dum wana gonga sa yalti bandiya ko e cartel de medline e drogu fere ada hadi marede me sa yalti diina Allah Allah waddan goddo buddo babma buddo innama buddo yibbe bi kawmin wana neddo goto fe den no wada jihadi jati e lawul Allah fi sabilillah bi yidi Allah Allah na yidi be anta ayalte dina Allah dum bonnata dina Allah faw ambareda afami sa wari neddo goto fay yimbe yaltono e makko asgam bibe makko be anni don laataade alislam en be fu wari dum donc be qaumin laysa bi rajulin bal bi qaumi o waddan e jama yidube Allah be Allah yidi sa anta yalti fu man yartada minkum an dini donc dum Allah wi li suratul maida sadaqallahu alazim.